non o wi nanata nanɓe paamgol e jabde illa man yuminu bi ayatina so wona mo ganduɗa ene jogori gonɗinde qur'ana amen ko on tan nanata faama ko hum ɓen kam muslimuna ko laɓɓinɓe golle mumen to Allah wa ida waga al qawl so tawi yani konngol lette alayhim e maɓɓe kamɓe heefereɓe ɓe so yawmal qiyamati ari akhrajna lahum min jaltinana ɓe dabbatan daaba o yaltata min al ardi koye leydi tukallimuhum daaba o ene haalda e maɓɓe sahande daaba o yalti daaba o wonay wiide kaariyel an ko aljanna kaariyel an ko jeygol kaariyel an ka malaɗo kaariyel an ka malkisaɗo daaba o wiyama noon daaba o yaltata ko wattande zamanu so tawi o riddima o heɓat sa riddimo an a heɓata nelaɗo Allah wi daaba o ko 60 dira juuteki baba adama Allahu akbar o wi daaba o ene waɗi sigeji omo waɗi bibje waaji goto ne wiye ibnu jarish omo sifo daaba o wi hoore nde ko hoore ngaari gite ɗe ko gite mbabba girja noppi ɗi ko noppi ñiiwa gallaɗi ɗi ko gallaɗi ngelooba daane nde ko daane ndaw becce ɗe ko becce mbaruɗe mbaadi ndi ko mbaadi cewgu goolli ɗi ko goolli ulluno laaci ki ko laaci jawdi koyɗe ɗe ko koyɗe ngelooba Allahu akbar ni daaba o way hakkunde masalan jokkorɗe daaba o hofru ndu fewde kolɓuli ko 12 dira taw ko diraje baba adama dira baba adama no ɓurma darde aɗa abi hurayrata radiyallahu anhu o wi kala ko miijiɗa ene mbaadi nana e daaba he Seydina Ali radiyallahu anhu o wi o daaba o ma o yaltu laabi 3 yimɓe ne ndaara kala ñalawma ko tataɓal makko yaltata namdama noon nelaɗo Allah holto daaba o yaltata e nokkuji o wi jumaka Allah ɓuri mawninde e jumaji aduna hurum toon daaba o yaltata woni masjidil haram makka wiyama daaba o yaltata ko laabi 3 o yaltat to ɓuri woɗɗude e yaman o suuɗo dumunna caggal ɗum o yaltoya gure fulɓe o cuuɗo ko dumunna caggal ɗum noon yimɓe ne makka ɗo ene kajja tan tinata tan ala ko hulɓinta ɗumen so wona nana hankanti bang yo bang suudu ndu ene dilla ɗo damal bani mahzoum en ɗo bange ñaamo jumaka to nder sa ummorima nder ɓe nana ɗo ne dilla tan safa daaba o yalta e safa wiyama saha Isa o artoyat omo wangina yimɓe suudu kaaba haɓe jiya leydi ndi ene dilla no lampaji dimborto ni tan leydi ndi ne dillira noon tan safa seeko hayre nde tan jiya daaba o yalta omo jogii sawru annabi Moussa omo jogii feggere annabi Souleyman tawi ko julɗo o ƴettat sawru ndu o fiyay tiinde ma waɗa toɓɓel leerde ha yeeso ngo fof leera windi hen an ka julɗo tawi ko keefeero ko feggere nde o waɗata e tiinde ma waɗa hinere ma hinere nde wona e ɓawlude yeeso ngo ɓawla wiya kurum windi hen o ko keefeero daaba waɗa wiide an noon ko aljanna paaɗa an kaari ko jeygol paaɗa an tan woni wa ida waga alqawlu so tawi yani konngol alayhim maɓɓe woni so tawi darga darima to akhrajna lahum min jaltinana ɓe dabbatan daaba min al ardi to leydi tukallimuhum mo ene haalda e maɓɓe inna nnasa ay heefereɓe kanu laatinoma bi ayatina e kawniɗe amen la yuqinuna ɓe gonɗinani ɓe jaɓani keefeero jaɓaani ɗi ko wona gon ɗum noon wadkur jangto yawma nahshuru ñalawma mo min ndendini min kulli ummatin kala leñol yo leñol fawjan dental min man yukazzibu e ɓeen fennunooɓe bi ayatina e kawniiɗe amen mawɓe heefereɓe e rewnooɓe mumen min ndindina ɓe min mbaɗa ɓe moɓɓolde hom jiya kamɓe yusauna eɓe cogge
eɓe ndendine eɓe cogge hatta ida ja'u ha so ɓe jettima masalan nokku hasbore nde ɓe darima yeeso Allah taala Allah wiyaɓe ɗon kamɓe yeddunoɓe ummital so ɓe darima e yeeso Allah gite kangama haqqillaji puuyi Allah wiyaɓe ɗon akazzabtum mbele on pennino anbi annabaɓe am penniɗon bi ayati e ayejam te walam tuhiiɗu on piiltaki biha eko jedduɗon ko ilman gandal on ganda on ganda ɗum jedduɗon amma za kuntum ta'malun walla holko gollano ɗon eko holko golluɗon amma za kuntum ta'malun hol nden hunde kuntum de laati ɗon ta'maluna oɗon nde wanno oɗon gollanno ko mbiyeɗon yomba ko holko mbaɗɗon hen Allah wi o waɗa alqawlu waɗɗo konngol lefte alayhim maɓɓe bima zalamu sabu ko ɓe jeddi hum kamɓe la yanɗiɓuna ɓe kaalata ɓe wonno ɓe ngala hujja Allah wi alam yaraw mbele ɓe jiyano ɓe ganda anna no minen ja'alna min tagi allayla jammali yaskunu fihi mbele ɓe ndeeƴe hen ɓe pofto wannahara min tagiri ñalawma mubsiran aywa ene larti ko mbele yimɓe ɓe jaha hen hajuji ma inna fi dhalika wone ɗum ɗon la ayatin ko dalillaji ngutin paago hattan Allah aha inna fi dhalika la ayatin aywa li qaumin yu'minuna ko dalillaji ngutin paago hattan Allah wonande yimɓe ɓe enen gonɗina nde wonno ko kamɓe konɗinoɓe ko ɓen kertinira nde wonno ko kañum en naftorto wa yawma yunfakhu fi suri ñalawma mo alladu ndu wutta nene hen de bone wat ñalawma mo ndu alladu wutta ñande hen de bone wat ñande hen fa fasi'a ƴenɗo man fi samawati ɗin malaikaji gonɗe asaman wa man fil ardi e tagoje gonɗe leydi pop ƴenɗo illa man sha Allahu so wanamo Allah haaji wasde ƴenƴade ñande hen kala mo haajani ƴenƴoto ɓen noon wiyama ko Jibrilu e Mika'ilu Israfilu e malakul mawti Ibnu Abbas wi ɓe Allah wiɗo ɓe wanaɓe ala ko ɓe ganduɗa ko suhada'u en ɓe ganduɗa hum ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun ɓe ganduɗa ko wurɓe to Allah ko ɓen mbiya o wi ko wuttete ko noon won wiɓe guttanɗe ko tati won wiɓe waɗi ko wuttande premiére nde kala ko wurno mayat ha heddo Allah e Jibril e Mikail e Israfil e Azrail e nder yolde hakkunde ɓen ne jaha wuttadu ɗimmiru ndu kala ko mayno wurta ndeke guttali ko ɗiɗi tan balɗe duuɓi 40 woni hakkude majji won konngol wi ala ko tati hen wuttango wiyete ko zilzila so wutti kaaƴe jahat hankati muta e leydi e nafhatul mawti e nafhatul ihya ala kullin yara ko ɗiɗi tan o wi noon suur ko alladu annore Allah tagi alladu ndu gila ñande ndu taga Allah totti ndu asrafilu fawe huno ko mum sakisun bi basarihi ene futtini gite mum ilal arsi fewde al arsi yantaziru mata yu'maru ene fando holnde wiyete wuttu wutta wiyama gila ñande alladu ndu taga asrafilu totta fawe huno ko mum gite makko fawi koye al arsi o fadi yamirore Allah wa azmu da'irati fihi ka ardi samai wal ardi wiyama alladu ndu waɗi ko gudde 12 kala hen wuddere wonde e alladu he foti kono asamane leydi noon alladu ndu foti da'ira mayru e asaman poti e leydi kono kanko asrafil o fayi koye huno ko makko en gandi kam kanko ɓuuri asamane leydi wadde mawnude ha ɗimi en paami kanko ɓuuri asamane leydi
tawde gudde ɗe ko 12 te wuddere fof ɓuri asamane leydi te gudde ɗe goni koye alladu ndu te alladu ndu o fayi koye hunu ko makko kankam Allah andi no foti hay Allah ndu andude no foti weeɓani saka noon pawɗo nde hunu ko mo kowani ko ko hunu ko mawɗo Allahu akbar to banggue luga yaman wiyata ko buuɓu firta ko kelaron Allah wi illa man sha Allahu ñande hen fof ma ƴanƴo so wonama Allah haaji wasde ƴanƴade o kullun dendagal tagoje ɗe fof caggal wurtudeɓe yawmal qiyamati ataw huɓe garata e Allah dakhirina eɓe koy wa taral jibal jiya kaaje ɗe ñande hen Allah ndu wutta ta sabu ha jikka kaaje ɗe jaamida tan keɗe dari kono noon wahiyata mum kaaje ɗe ne jaha marra sahabi no duule jarata ni noon kaaje ɗe jarata haɗe potodira e leydi ndi heddo e ndi werti kaaje ɗe mbayana kala hinil manfush hono teefe leeɓi so carama no mbayata ni ñande hen noon kaaƴe mbayata caggal ɗum Allah watta ɗe pundi ɗe gonta pundi ɗe jahalaɓe majje suna Allahi ko ɗum ɗo woni golle Allah bimi sana Allahu zalika suna Allah golli ɗeɗo golle alladi on Allah atqana ɓurɗo ñeñude kulla shay'in kala hunde Allah mo ganduɗa ko ñeñuɗo kala hunde golle mum innahu Allah khabirun ko kompitiɗo bima yafaluna ko hefere ɓe gollanno man jaa bil hasanati kala mo arde konngol moƴƴol la ilaha illa Allah yawma al qiyamati falahu ene wodanimo ta Allah to khayrun jobdi ɓurni moƴƴude min ha e ko haalno ko ko ɓuri ɗum Allah yommoto o hum kamɓe arduɓe la ilaha illa Allah ɓe nde min fasai yawma idin ƴanƴere on ñalawma ɓe ndi kam aminuna ko hoolotoɓe wa man jaa bis sayyi'ati mo arde keferu noon fa kubbat wujuhuhum fin nari fukke jeese mabɓe e jeygol he aha kamɓe fof ɓe mabɓo e jeygol hal tujzawna Allah wi ɓe joɓaka dey illa ma kuntum Allah wiya on joɓaka hal tujzawna on joɓaka illa walla on joɓetake hal tujzawna on joɓetake illa ma kuntum so wona ko laatino ɗon ta'maluna oɗon golla ko laatino ɗon oɗon golla ko ɗum tan joɓeta ɗon innama umirtu ay min ko jamirami an a'buda ko yomi rew rabba hadhihi albaldati jeyɗo ngoɗo wuro on ko Allah alladhi on harramaha baɗɗo makka ko hurum ƴiƴam saretake ɗon neɗɗo toƴetake walahu ene wodani Allah kullu shay'in kala hunde ko kanko jeyi tagi wa umirtu jamirami ko an akuna yomi laato minal muslimina tawa koye jebbilaniɓe Allah wa an atluwa alqur'ana yomi jangu qur'ana e moɗon ko ɗum jamira faman ihtada mo feewi sabu qur'ana fa innama yahtadi ko feewi ko li nafsihi ko hoore makko ko kay makko artata wa man dalla mo majjine kadi laawol peewal fa qul wi ɗum innama ana min kam minal munzirina koye jeestinoɓe tan jeeyaɓe ko heddi ko waɗɗakimi waɗɗimi tan ko ƴettinde aha hay hunde goɗɗum waɗɗakimi waɗɗimi tan ko haalande ko Allah haalno ko heddi ko Allah jeyi o ɓul wiɓe alhamdulillah jettoɗe godani Allah sayurikum ayatihi ma Allah hollu on dalillaji wonde ko Allah fa ta'rifunaha gandon ɗum ay fa arahumullahu yawma badri ñalawma walde badri keɓe ujunnaje tato kefer julɓe ñande hen ko ujunnaje ɗiɗo ndo ko ujunere neɗɗo wonno kono julɓe ɓe pooli ɓe mbari hen capanɗe jeeɗiɗo dahi hen capanɗe jeeɗiɗo ɗum woni Allah wi sa yurikum ayatihi fa ta'rifunaha pour gandon ɗum wa ma rabbuka wonani joomene sifori bi ghafilin wonde omo welsidi amma ya'maluna ko hefere ɓe gollata Allah wi welsindaki ɗum suratul qasas simore nde ko noon nde wiyete suratul qasas
makkiyatun ko makkande jippi illa alladhi farada إلا إن الذي فرض عليك القرآن وأن آية جبتي كنكون بي جحفة آية قطن بي الذين آتيناهم الكتاب وأن كدي وانا مكة جبتي آية قطن بي لا نبتغي الجاهلين وأن آية وانا مكة جبتي نؤرني آتيناهم الكتاب آية لا نبتغي الجاهلين وانا مكة جبتي آية جسيمو ورنينم كو شابان جيتتي آية وانا اندرمي بسم الله كو إند الله الرحمن كو إند الله الرحيم كو إند الله تاسين ميم الله أعلم بمراده بذلك الله أني مويا نمم ديدو كرفت تلك ديدو آيات الكتاب غني آيات القرآن المبين بنين دو غونغا نتلو الذي من درسيتو عليك إمام نبأ خبر موسى أو غركو فرعون إنغال دو غرال من قال المادم بالحق يغون بل قالنا لقوم ونندي يؤمنون بأن غونغنا ande wonno ko kanyum en naftorto dum qissa so halaba naftorto dum ko juldo mo wana juldo naftorta ko qissa inna fir'auna ay odo gorko non ala o mawni kinima fil ardi ilaydi misra wa ja'ala anani dey o wadi ahlaha yimbe leydi ndi o wadi be shiya an ko be pelle be o mo liggina dumen yastadi'ifu ta'ifatan minhum omolona yastadi'ifu omolonino da'ifatan fedde minhum mabbe bani isra'ila en yuzabbihu wa hirsa abana'ahum bibbe mabbe warbe wa yastahyi o woppa nisa'ahum bibbe mabbe rewbe de wonno ko li qawli ba'dil kuhnat kongol yogay wagebe manatanno fir'auna khalwa fir'auna wiibe natan dum khalwa be jawasa ene maaya be jawasa laamu mum bona de wiilebe be wagebe be naati khalwa be jaltibe bi inna mawludan yuladu fi bani isra'ila cukalel gotel gorel e jogori jibinede bani isra'ila en yakunu sababa zawali mulki ka ngel don wonata sababu iwde laamu ma an fir'aun addani mo wiide kala bingel gorel jibinengel yo ware e den hitande innahu fir'auna non kana walati wa min al-mufsidin koy bonnol Allah wiinde o muy kan hala minenne wo nuridu min muy anna munnane min moƴƴanta ala alladhina ben ustud'afu walla ala alladhina stud'ifu de ustud'ifu lona nobe fil ardi elaydi min jidi moƴƴande be wa naja'alahum min badabe a'immatan kambe ngoni ardibe e moƴƴere be ene nyemtine e moƴƴere wa naja'alahum min badabe alwarithina kambe ngoni rontobe laamu fir'auna wonu makkina lahum bele min kubidabe fil ardi elaydi misra e sham min badana dum julbe be wa nuriya min kolla fir'auna ngal do goral wa hamana e ngal do goral o junudahuma e konuji mabbe allahi min kollabe minhum anani minhum e mumen min kollabe ma kanu kabelati no yahzaruna be ndento wana be mbiro ko cukalel godel ngel wana sababu laamu yaade allahi min kollabe dum ala ko be mbawi hen ene hengel engel nyaamana be engel yarana be engel holtine engel waddo daabeje mabbe so ngel mawni ngel nawbe ce ala ko be mbawi hen ko Allah hawni neddo na rento hude taw bone nanay mudum ada nyammina ada yarna kanyum jogori nawde be ce wa awhayna min lungini yummum Musa e der doyngol wa awhayna ila ummi Musa min lungini fewde yummum Musa min bi yummum Musa anardi'ihi muinin biya o wiyama Musa no inde yummakko wete ko yuha nidu walla yuhanisu won wiɓe ala wana noon o wiyete
o wiyete ko Lawha bintu Hanidu bun Laawi bun Yaquba won wiɓe noon kono noon ɗum ɗon kam ala ñaawore sabu indi yummu annabi Musa sa andi ɗo wonta was ɗum noon kam ɓe mbi ko Yohanisu o wiyete ɓe mbi ko Lawha bintu Yohanidu noon o wiyete ala kullin dal en ganda inde nde ko suuɗade sa andin ane basal on certi ne heewi lasraren ko noon jaha ne heewe defte sirru ummi Musa wiye ko inde annabi Musa gay lasraren ko heɓen jogii ɗum kono kay ko jogaade haqiqa o kay won woni ko woodani ɗum woni ko weeɓaani andude kono kay ene woodi kay jogiiɓe haa heewi mbiya ko ɗum ɗo ka sirru ummi Musa eyyo min mbimo anardi'ihi muyninmo fa ida khifti alayhi sa hulimo sa huli e dow makko wonde sa muyninimo ɓe yitete fa alqihi fil yammi beddoɗamo e tewru maayo ne wiye niiɗi wala takhafi hoto hul yoolademo wala tahzani hoto suno ko certuɗon ko sabu innano minen radduhu minen goni ruttoɓe mo ileyki fewde ma wa ja'iluhu minen goni jogorɓe waɗoydemo minal mursalina taw koye nelaɓe o jeeya wiyama yummiraɗo o muynimo lebbi tati on saha noon huuli caggal ɗum wiyama kanko yummo annabi Musa nde o wiyama nde Fir'auna haalana wonde won cukalel gorel jogir jibinede e bani Israila en ngel wonata sababu laamu ma bonde eywa kanko masalan rewɓe kala rewɓe sappo fof o wadde mumen garde e sage-femme kala hen debbo jibinɗo so jibini gorel tan ɓe mbara kala hen debbo jibinɗo so jibini gorel tan ɓe mbara sage-femme goto noon wadda e yummu annabi Musa on ɗon sage-femme noon on ɗon ko sehil yummum annabi Musa wiyama nde annabi Musa jibina kanko sage-femme o haqqille makko ari ko wardemo ɗum addimo omo jogii kaɓirɗe makko so jibinama tan woni gorel ko baro nde Musa yelte leydi kanko sage-femme o Allah itti yidde Musa weddi e ɓernde makko yidde Musa nde Allah weddi e ɓernde makko nde ala tagaɗo mo yiɗi hono nden yidde o wi yummu Musa jaggu ɓinguel ma nde mbiɗami wonde a garwi yomi ar mbiɗa ko en sehilaɓe yomi laɓɓinane yiddam e ma hande ala ko addunomi so wona sa jibinimi wara kono noon ɓiya o mi dañe makko gilli ɗi hay goto e tagaɗo mi dañani ɗum e ɓernam he jaggu ɓinguel ma kanko sage-femme o sorti o yalti o annore yalte Musa o yalti ɗo o fatte hirsoɓe ɓe ɗo damal galle o ɓenni tan hirsoɓe na hirsoɓe ngare galle he dari Seydina Musa ene jogui mawniraɗo debbo no wiye Ummu Kalsum o wiya umma alhurrasu fil babi o wi nene gardeɓe Fir'auna nana damal ɗo tan yummiraɗo ɗo joguino Musa ɗo ronki andude ko waɗata fiili mo tekke fuurne wonno ɗon ne huɓɓa jeygol tan weddimo toon kanko Musa taw yummiraɗo natti jogade haqqille ɓe ngari ɓe naati galle o kamɓe hirsoɓe ɓe tawi yummu Musa ne jooɗi a wawa andude ko jibinɗo an jibinɗo ɗo an yiya en ɗiɗi peto en yeeso ngo tiire en kono kanko ɗum fof ala e makko a wawa andude ko jibinɗo asalan ɓe dari ɗon haɓe tampi ɓe mbi an sage-femme jaltuɗo ko yaltin ɗum ɗo
o wi oɗo sage-femme jaltuɗo ɗo o ko min sehilaaɓe ari ko salmindemi toujours ne ara ɗo tan ɓe jalti nde ɓe jalti nde haqqille makko arti ɗo haqqille makko arti ɗo o wi ɓiɗɗo debbo o to Moussa to cukalel ngel woni ɓiɗɗo debbo o wi min de mi annda haɓe nani cukalel ne waya nder fuur ne huɓɓa tan ɓe mbaddi pol ɓugu ɓe payi toon ɓe tawi Allah waɗe jeygol he sirru mum naaru kuuni bardan wa salaman ala Moussa jeygol no huɓɓa kono Moussa huɓɓata ndeke yujadu indaha kono laabiha jeygol de so huɓɓi ene defa tew kono wona kañum ɓendinta ko Allah ndeke tew wona jeygol ɓendinta ɗum jeygol wona ko sababu ɓendugol tew kono ɓendinta tew ko Allah en gandi ɗum ɗo gandi ɗum ɗo on saha yummiraɗo yaltinimo wone muynindemo ha haaɓi noon huli seeɗa ɗum woni Allah yo awhayna ila ummi Moussa an ardi'ihi fa ida khifti alayhi sa huli e makko noon bone Fir'auna fa alqihi fil yam ɓeddo moye tewru mayo wala takhafi hoto huli yo ala demo ala min denɗo moye galle ma o min renta mo ndiyam to wala tahzani hoto suno ko ceertuɗon ko ala inna radduhu ilayki ko minen goni jogorɓe ruttudemo e ma wa jailuhu minen goni jogorɓe waɗoydemo minal mursalina e nelaɓe yummiraɗo ummi ɗon fayto minise goto Najjar minise o koye yimɓe Fir'auna jeeya o yetti o wi minise o omo sohli kees tokoso keesiyel tokosel minise o tottimo keesiyel ngel ɓe kalde o yoɓi ɗum minise o wimo ko mbatta ngel ɗo keesiyel o wi mboɗo jogii ɓinguel wawi o yiɗa fende andi kam jibinowo andimi kam fenata o ɓuri ɗon o wi mboɗo jogii ɓinguel mboɗo yiɗi suudde heen ɓinguel ngel haalani minise o haalaɓe o wiyani noon mboɗo huli ɓinguel ngel e peeje Fir'auna wi tan mboɗo yiɗi suudde heen ɓinguel ngel tan minise o ɗacci o yehi tan doggi fay to hirsoɓe Fir'auna to wiɓe wona debbo o yetti noon o yiɗi haalde Allah nangi hunuko makko kanko minise o yiɗi haalde wonde won debbo soore makko keesel ni moften ɓinguel mum pour yoɓe jaaɓe kirsoya o ronki haalde heddi han gana o manino ɓe donki famde ko manino o eppimo ha mayde ngere ƴum o hooti o faati atelier makko tan Allah artiri ɗemgal wone haalde kadi o diiri kadi o faati toon pour o haalanaɓe ɗemgal arti o yetti Allah nangi gite makko nangi hunuko makko o ronki kadi haalde o yiyata o wawa haalde omo maninaɓe ɓe paamata ɓe piimo kadi o arti ha atelier he o takkani Allah o wi e joomam so tawi a artirani kam ɗemgalam ngal a artirani kam gitam ɗe mi woodi mi wonta haal Allah ande makko wonde ko wi ko ko goonga e makko Allah artiranimo gite makko artiranimo ɗemgal makko o fukki o sujji o wi joomam mboɗa ñaagi ma e gurdamam hata waram hami yiya oɗo jiyaɗo Allah mi wonda e makko mi wondinoma kanko minise o haali ɗum on saha o detti kanko finise o jokki golle makko Fir'auna no jogii ɓiɗɗo debbo ko o goto o jogii aduna ko ala goɗɗo ɓiɗɗo debbo o ne wonde ñaw baras kala wage kala bileedo kala docteur kala bawɗo safrude aduna he pop cafrimo donki yo sellu wage ɓe natnimo halwa ɓe jalti ɓe mbi Fir'auna nam ɓe mbimo ɓiye debbo min jiyani cellal makko so wona to banggue maayo
ma worko jaggato maayo to ko wayno neɗɗo ni so ɗum nangama tuute mum so pawama e ñaw makko e o sellat ɗum noon ko ñalawma manijo lewru ne yaaray sabbana manijo eywa so nangue fuɗi ha heeɓi nangam kaali ñalawma o ɓe kaali o ɓe kaali masalan lewru nduɗo yarata neɗɗo heeɓ ɓi ko subaka Firawna on ñalawma yonti Firawna e ministére uji mum e dendagal hohoɓe leydi ndi pop jaade makko to fango maayo to mbattoon sisuji maɓɓe jooɗi omo jogii to bureau ngo heedi koye maayo koye duunde woni koye duunde woni o jooɗii ɗon kanko Firawna kadi eɓe ƴeewa tan mon to wucci sabu e mbaɗa ni ha ero yonti o wi ero yonti de tan kanko Firawna mo ndaara maayo ngo haw yi kees taw yimo Moussa weddima kees o wi ɓii ko debbo o ustiifi rewe makko ɓiɗɗo debbo o rewe kees en rewir hen koyngel ene yaha kees o ne yaha ɓiɗɗo debbo ne woɗɗi kono mo sooyno kees o mo watte haqqille kees o ha kees o sagge lekki Firawna donc wayno kees ni nan ɗa sagge lekki ɗone ɗon mallahine en woni awƴoɓe laaɗe tan cokke ndiyam pele nde wonno gaddu fof adda waɗa ko yeena ɓe mbaddi ida hono hojom taw laaɗe gaddimo keesel adda ɓe jurni keesel ɓe donki yiide ko woni toon ɓe mbadde kees pour ɓe jippira kees ɓe donki ɓe jiɗi helde kees ɓe donki joom suudu Firawna ne wiye Asiyatu bintu Mazahima on ari yurni kees o yii toon annore mawde waɗi ni dillini sababu tan kees udditi oyi jom ɗum nde ko cukalel tan Firawna ƴetti tuute ɗe ɓinguel ɓiɗɗo debbo arde horɗo mum ene pija ene bicca ɗum ndiyam ne bicca ɓe ndiyam e pija eywa ɓinguel ngel tuute ɓinguel gonguel e nder kees ngel itta on tuute Moussa foppa e ñaw makko ɗon selli ko ɗon e ɗon kadi andi kay ɓeeɗo wage ɓe gona waliya aya ɓe kaalani ko wirni ɓe kaali ko arani ɓe kaali te kadi woniri noon ɗum tagi waliyagal wona ɗenken ɗum ko dokkal tan haalde ko arata en haalde goɗɗum e ɗum ko dokkal jiida e wilaya ko haajum yahata jiida e wilaya wona ɗum woni waliyagal wona haalde ko arata ɗum ɗo ko dokkal wiyete ɓeɗo ɓeggeɓe gona wileɓe ɗo gona waliyaɓe ko wileɓe on saha noon woodi e mawɓe makko mawɓe laamu makko kanko Firawna mbiɗomo an lamɗo nde emin kuuli ngel ɗo cukalel yataw wona cukalel biyano ngel wooda jibinɗomo e bani Israil weddowmo e ndiyam he kulide on saha Asiyatu bintu Mazahima wimo jogoɗen ngel ɗo cukalel ase an yanfa'ana aw nattakhidahu walada mbele ngel nafa en walla jogirɗen ngel ko ngel ɓinguel meɗen nde wonno Asiyatu bintu Mazahima kanko resi ɗum kono ɓe jibidinani Asiyatu Allah ene ñaawi nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam kañum resoyta ɗum yawmal qiyamati so jamma ari Allah addata ko mbabba jarla heeda hakkude makko e Firawna huutoro jarla ba yettata ko mo Firawna wala tan koye jarla ha dagi o jogui ɓinguel dewel gotel ɓe jibidinani ɓe jibidina ɓe jettodira Firawna ko mbabba hen hutorto Allah waɗiri noon kanko Asiyatu noon o wi Firawna mboɗo yiɗi dokkami ɓinguel ngel Firawna nawmi ala makko haaju nelaaɗo Allah wi sinno o wi noon no debbo o wi ni ma Allah fewnumo hono no fewnir debbo o ni kono wi ko ala hen haaju
jono ɓe jiɗi noon muyninowo ɓe darti bang yo bang muyninowo ɓe donki ɓe jiɗi muyninowo cukalel ngel gaddaɗo fof so totti cukalel emmi cukalel salo ɗum woni fal tagadahu hoccimo aalu fir'auna yimɓe fir'auna walloɓe fir'auna koccimo mbaɗi yeeso makko ɓinguel yalti toon omo nde o yaltide kanko Moussa omo ƴetta peɗeli makko omo waɗani muynen kosam ne yalta liyakuna lahum Allah wi beele o laatanoɓe to wattande alhaali aduwan ko gañamo ene wara ɓe maɓɓe wa hasanan o wona sunnu o watta rewɓe maɓɓe maccuɓe inna fir'auna ay o gorko wa hamana e o patula makko o junudahuma e konuji maɓɓe kanu ɓeeɗo laatima khadi'ina ko woofɓe Allah wa qalat imra'atu fir'auna tom suudu fir'auna hono no mbiɗen ni bintum asiyatu bintum mazahima o wi qurratu aynin li walaka ɗaccu o wona ɓuɓɓam gitam o wona ɓuɓɓam gite ma tawde en ngala ɓinguel gorel la taqtuluhu hoto mbaremo asiyama jo an yanfa'ana beele o nafa en aw nattakhirahu walla jogitoɗen mo waladan ɓiɗɗo nde o wi noon tan ɓe ɗoftimo ɓe jeeƴ on kamɓe layasuro ɓe ganda ko jogori wonoyde sinde ɓe ganduno ko ɓe mbarat wa asbaha wattini noon fu'aadu ɓernde ummi Moussa yummu Moussa nde wa andi fir'auna hocci cukalel ngel ɓernde nde faarigan nde yeewi ala ko woni e mayre so wona Moussa in ko woni fi kaadat o ɗeɓini la tubdi bihi o feññinde wonde Moussa ko ɓiyiko lawla an rabatna ala qalbiha sanno tan wona minen tongi e ɓernde makko munji litakuna beele o laatoyo to wattande minal mu'minine koye gonɗiɓe foto Allah fodore Allah nde fodanimo nde beele o gonɗinande sanno wona ɗum mo wi ko ɓiyiko wiyama nde o nani wonde fir'auna hocci iblis are makko kanko yumu Moussa iblis wimo karihti an yaqtula fir'auna abi ibnaki fayakunu laki ajrahu wa thawabahu wa tawallayti anti aywa qataltahu fa aghraqtihi fil bahri wiyama iblis are makko wimo a ani fir'auna wara ɓiya o daña baraji eywa daña baraji ko wari ɓiya o ko an noon a hetti e warde ɓiya a yoolimo e maayo iblis wi wono imraɗo o fahadina suni lidalika wan hasarat hankanti noon wayno ƴewani mo ni o arti kadi omo haala o yejjiti noon kanko yummu Moussa ko Allah wahyinomo ko o yejjiti ɗum o yejjiti wa qalat kanko yumma o wiyani li ukhtihi bani ko debbo biyeteɗo Maryama woni wi noon o wi ɓe ala ko Ummu Kalsum Maryama wana Maryama yummu Isa noon ko Maryama goɗɗo o wi on ussihi rew e makko beele ganda alhaali makko fa basurat bihi eywa masalan kanko banum debbo Moussa o omo soyno keeso o an junubin to waɗɗi o hum kamɓe laasuru ɓe ganda oɗo ko bani ko gorko ɓe ganda ɗum Allah wi wa harramna min kadi alayhi e makko almaradi a muyninoɓe min qablu ko adinde yumma ko arata muyninamo kala muyninomo ɓe gaddi totti mo endo salo ha fodde yontere omo waya tan kanko Moussa o muynani faqalat badiraɗo debbo o ene jeeya e yeeɓoɓe ɓe kañum ne wone wiide hal adullukum on garatami tindina on ala ahli baytin e joomiraɓe galle yakfulunahu muy nehana on lakum nehamo yakfulunahu nehamo lakum wonande on nehamo lakum wonande on wohum teɓen
lahu wonandemo kanko ngel ɗo cukalel nasihuna ko laaɓoɓe deeti nde cukalel ngel wi noon andi kam mo anda neɗɗo honno laaɓirtan ɗum reeɗo yew cukalel ngel wi hum lahu kamɓe wonande cukalel ngel nasihuna keɓe laaɓoɓe deeti tan Hamana heɗi haala ka Hamana wi Firawna nangu ngel cukalel ngel ni andi ko yahata nangu cukalel dewel ngel e ngel andi ngel ɗo cukalel wonko ande ngel ɓe nangi cukalel ɓe mbiɗa o wi mbi wo hum lahu nasihuna kamɓe ɓe mbimi yo on tattu muyninaɓe ɓe o hum kamɓe lahu wonande Firawna nasihuna keɓe laaɓe deeti waɗi sarful mourad ko joom balaga en mbiyata sarful mourad ay wona ɗum o wino kene laaɓani cukalel ngel reedu kono o firliti haala ka o watte Firawna nde wonno damir on jaɓa ɗiɗi fof o wi o hum kamɓe joom galle en ɓe mbimine muynina cukalel ngel ɓe lahu wonande Firawna nasihuna ko laaɓe deeti ɗon goppi sarful mourad ɗum balaga en ko ɓeer sarful mourad joni noon ɓe mbimo yo addemo o yeho addo yummu Moussa nde yummu Moussa faami hen hendumu yene makko kanko Moussa o wone wadde ni no cukalel waɗani hen kan waɗanimo giwlo ha yummu Moussa yetti lawƴi endu mum waɗe huno ko makko toon jaɓi o deeƴi Firawna wi an hoko gonɗa e o wi hay hunde so wona min mboɗo woni komi debbo mo ganduɗa ɓurɗo kosam belɗo kosam kala cukalel ngel tottumi innam tan weltoto ƴeƴet kadi ɗum addani min o jiiɗa o deeƴi ko ɗum tan ɓe mbi eyyi Firawna wi joni noon gonta ko gallam aɗa muynama haw ente o wi ala mi wawa ɗum mi wawa woppude gallam mbiɗo wona galle ma ala so ɗon jaaɓi mi nawamo galle amen mi muynamo toon so on jaɓani nangue ɓinguel mom ko wayno andamo ni te eɓe gandi so yeehi kadi ala muyno sona kanko min wadde rew joni noon ñalam foof min kelde kange mi joɓatma subaka fof eɓe joɓa yummu Moussa min kelde kange kala sehil Firawna e kala debbo gonɗo ɗon e nder sehil Firawna subaka fof ko nawantamo ɓe nawa kosam ɓe nawa gawri ɓe nawa comci ɓe nawa cuureweje eɓe nawanamo tan te ko ɓii ko muyninta on jii golle Allah Allah wi faradadnahu min dutti Moussa ila ummihi fewde so yummum kayta qarra beele ene ɓuuɓa aynu ha gite makko saabu hawrudemo yummiraɗo beele ɓerdemo ɓuuɓa wala tahasana beele wasa sunade on saaha woli ta'alama beele yummum Moussa anda anna wa'ada Allahi fodore Allah e Moussa artirede juuɗe mum haqqun ko gonga walakinna aksarahum ay ko heewi yimɓe ɓe la ya'lamuna ganda ɗum e yo nde o entimo nde noon hankanti o artirimo mbimo o artirimo wiyama noon hankkandi o nehi to Firawna ɗum addan noon Firawna wiide alam no rabbika fina walidan beele min nehanamo guila ka cukalel walamma balagane Moussa yetti asuddahu cagatago mum dañi duuɓi capantati e duuɓi tati wastawa ha dañi duuɓi capanɗe nayyi ataynahu min gaddani ɗum bokuman ko wiyete masalan ani ñawore wa ilman e gandal diine ko adinde o nelete wa kadhalika no min joɓini Moussa ni najzil muhsinina kala moƴƴinɓe koye mumen ko ni min joɓirta ɗumen wa dakala Moussa naati almadinata wuro woto e gure Firawna ne wiye Munf noon wuro ngo wiyete andi taw Moussa wonɗo ɗannino Moussa noon arti ɗanngal artiɗo wuro mumen Misra to galle Firawna o arti ɗon o namdi to Firawna woni ɓe mbi Firawna dey ɗannima yehe guri mum nangoyi alaman a faami won wiɓe ko wuro ngo wiyete ko Ummu Khannan wiyama ko noon wuro ngo wiyete hakkude mo wuro makko ngo ko lebbe fesakayji jeegom ko kilo jeegom wiyama ko wuro ngo wiyete ko Aynu Sams wiyama ala ko Misra e hoore mum ko capital ɗo e hoore mum wonno kanko Moussa noon o namdi wiya Firawna ko jaaɗo nangoyde alaman o abbi ɗum
o abbi ba makko o waɗɗi ngelo waɗɗi puccu o abbi nde wonno wiyete ko ɓi Firawna joni noon nde o naati wuro ngo wa dakhala al madinata o naati wuro ngo wiyetego Munf ala hiine gaflatine saha welsungo won wiɓe ko hakkude futuro e gueeƴe addanimo naatde on noon yimɓe ɓe on saha mbiyanno ko ɓi Firawna yiɗa wiide noon kono noon eɓe mbiyamo noon wiyama o naati wuro ngo won wiɓe ko nangue hoore hay goto ala e laabi he kanko goto yahata hen omo fayto Firawna jippito omo yaha e bedda joni noon nde o yahata e bedde nde ɗum woni ala hiini gaflatin min ahliha e saha welsungo yimɓe wuro ngo fa wajada fiha o tawi ɗon e wuro he rajulayni worɓe ɗiɗo yaktatilani ene kaɓa haada hen goto min shi'atihi koye koreji makko jeeya kanko Moussa wa haada hen goto min aduwihi koye añɓe makko ko yimɓe Firawna oya koye bani Israil en oya ko yimɓe Firawna nde wonnono yimɓe Moussa yimɓe bani Israil en ɓe kala ɓe neɗɗo Firawna yi goto e mabɓe kala ko jogino tottat so sac ndera ko rondo tan so leɗɗe rondo tan joni noon kanko Moussa omo yaha e bedda hawo fotte neɗɗo Firawna ene wiya neɗɗo Moussa o rondo waare leɗɗe nawa galle to Firawna jippiɗo defire bottari joni noon nde Moussa yetti faali ɗon tan neɗɗo Moussa o fasta gasa hulleri faabinimo woni dandinimo tan faabinimo alladi on min shi'atihi jeyaɗo e leñol makko o faabinimo alalladi e on min aduwihi jeyaɗo e gaño makko mo ganduɗa yi neɗɗo Firawna o neɗɗo makko o wi Moussa wallam e o de nana lettami wi tan mami rondo ɗeɗo leɗɗe mami rondo ɗeɗo leɗɗe mi nawa Moussa wimo halli sabila woppu lawol makko woppumo Moussa jaggi neɗɗo Firawna wi woppumo tan neɗɗo Firawna wi ha ɗum kalta o wi an noon so tawi o ronaki ko an ronto Moussa wi min o wi an Moussa wi min o wi an tan fa wakadahu Moussa goɓɓimo waɗimo goɓɓal lud tan fagada alayhi o may womre woten Tyson rus o yaari kanam on saha nde o maayi nde te Moussa wona ɗum wonno haajum Moussa wonno haajum tan ko hulɓindemo seeɗa ndeke goɓɓal yaade Azraïl itti fittano Moussa noon ronki andude no waɗata weeri ceenal tan ubbimo hen neɗɗo mum o doki joni noon ɗo Moussa hangan naate wuro he ɗaala Moussa wi haada warde oɗo neɗɗo min amali seyɗani koye golle seyɗani ko seyɗani tan irti cikkiram ha laawi min mbarmi o innahu seyɗani aduwun ko gaño ɓi adama mo dillun majjinowo ɗum mo binun peññinɗo majjingol ɗaala Moussa noon nimsiti wi rabbi jomam inni no min zalamtu nafsi mi toñi horam e warde oɗo neɗɗo ɗum noon fa gafirli yaafomi fa gafara lahu Allah yaafimo innahu Allah huwal gafuru kañum woni jaafotoɗo arrahimu jurmotoɗo serani ko noon sifori ɗaala Moussa wi rabbi jomam bima an amta aliyya sabu nema mo dokkuɗami anani a yaafi mamami mboɗo ñaagima ya renam falan akuna hotomi laato zahiran mboɗo wona ballo lil mujrimina wonande hefeɗeɓe caggal ngol ɗo mboɗo ñaagima ya renam mi wasa wallude hay goto fa asbaha Moussa waali fil madinati wuro ngo khaifan omo huli yataraqabu omo tombi ko jogori arde makko omo tombi mayde kam omo yaha e beddaji te ɓe jiilana ɓe jiilima barɗo ɓe donki yitude ɓe gulliti Firawna ɓe mbi Firawna won bani Israil en barɗo goto e amen e min jiɗi jaggana min haqqe amen e makko Moussa Firawna andano ko Moussa ni Firawna bi ƴeewe barɗo mo o ƴeewe seede tawaɗo nde o warata nde gaddon mo son gaddi o ware eɓe jaha e beddaji eɓe jiilo seede barɗo eɓe jiilo barɗo eɓe jiilo seede barɗo
ɗon noon ki yirtude haɓe ngari ñande wonde kadi weeti subaka fa iza alladi ndeke yo on istansarahu ballininoɗomo bil amsi hanki o on kadi yastasriquhu ene faabninomo Moussa wallam kadi mo walluno hanki haw fi kefeero o womre maayi on kadi o hawrimo kadi wadda e goɗɗo on wi Moussa wallam o mana warami kadi Moussa wimo Moussa wone wiide bandum o innaka no an la gawiyun ka bewɗo mo binin peñɗo Moussa wiye ɓernde mum an a waɗi kam hanki ko mbaɗɗami ko hande kadi mbiya kadi on waɗ ɗum ɗo Moussa haali ɗum ɓernde mum Moussa wi an ko mbaɗantani an ko an ɗon hawni ko ñande kala tan ɗon nangue Moussa falamma an arada nde Moussa yiɗi an yebɗitane jawloto billedi on huwa mo ganduɗa kañum adu wullahuma woni gaño maɓɓe kanko mo wallata o e Moussa fof Moussa yiɗi walludemo goɗɗo o kadi ko gaño maɓɓe Moussa yiɗi jawla ɗum fiya ɗum womrano firno oya kanko mo Moussa wallata o dogi ɗo dogata ɗo waɗɗala o wi ya Moussa kanko haalti de wona mo fiyata goɓɓal o haalti ko mo walluno hanki o nde o wi on yi nde o fi o womre tan maayi joni noon o wi ɗum an aɗa boni anka kanga aɗa wawi o diiri noon yo fi oya ndeke mo jingantuno o sikki ko kañum o fiyata on wi ya Moussa a turidu jiɗɗa an taktulani kone mbaratami kama ɗatalta honono mbardunoɗa bil nafsan fittanu bil amsi hanki no mbardunoɗa fittanu hanki noon jiɗɗa wardumi hande kadi in turidu an Moussa a yiɗani illa an takuna so wonande latataɗa jabbaran ka dundar yenke fil ardi leydi wama turidu an kay a muyani an takuna ne lataɗa min as-salihina koye muslihina koye moƴƴinoɓe jeeɗa wona moƴƴinde jiɗɗa an jiɗa ko wonde lamɗo aɗa wara yimɓe tan joni noon mo wino mo musidɗo bandi ko haɓanno nani haala ka andi on dogi ɓe heeɗima ko haala ko o haalti o wi ko Moussa warno neɗɗo hanke on nani haala ka dogi haalnoyi hirsoɓeɓe fokkiti fay to Fir'auna haalani Fir'auna wi barɗo o min jiiti ɗum ko ɓiye biyeteɗo Moussa o ko on Fir'auna wiyayi o wi o bisimilla jeeya jiiloyemo son jii mbaremo tokkite jeeya ƴeewoyemo son jiimo tan mbaremo Fir'auna yamiri hirsoɓe ɓe yo jaa mbaroya Moussa ɓe ndewi laawol noon laawol ngol ɓe ndewi ngol eɓe ngulla eɓe payi hedde jeere tan waja ari rajulun gorko wiyama ko Hisqilo wiyete won wiɓe ala ko Sam'un won wiɓe ko Sam'an ala kullin kam o ari tan ko gorko julɗo kam o rewni laawol ɓurgol yawde yasa omo doga ɗum woni min aqsal madinati to ɓuri woɗɗude wuro o ummi ko caggal wuro ko sincanuji o wari noon yasa omo doga nde wonno ɓeya dogani goni koye yaade no kuljinne jaaro no bellira enen gam en payi hedde jeere ene jiiloyo Moussa kanko noon o ummi dow godron omo doga doole makko no ponno pour taw Moussa gueɗe ɓe jettaki ɗum o yetti o wi Moussa ya Moussa wi nam o wi innal mala'a ay dental Fir'auna ya'tamiruna bika ɓe ndisnodiri e alhaali ma li yaktuluka pour ɓe mbarma ɗum noon fakhruj yaltu wuro ngo innino min laka wonandema minan nasihina koye laaɓe deedi yaltu koy tan fa kharaja Moussa yalti min ha e wuro ngo khaifan ene huli te yatara ɗaɓu ene tombi hettede walla Allah walla ɗum gelɗi tan o mona yaha Allah walla mo o daɗa walla ɓe keptomo mbaramo qala o wi rabbi joomam najjini dandam min al qawmi yimɓe adzalimina tooñ qawma Fir'auna yimɓe Fir'auna Allah wi walamma tawajjaha nde o hucciti tilqa a bange Madiyana wuro annabi Shu'aybu hakkude mum e wuro ngo ko balɗe jeetati yarete hakkude ɗo Moussa ummiɗo eto fayto Moussa annani to fay ko balɗe jeetati kam yarete Moussa anda lawol kadi nana yata ene woɗɗi anda lawol
o ala kadi komo ñaama o ala mo omo yara o ala komo ñaama o ala fof ko ñaamata so wona beneɗo to leɗɗe e puɗi leɗɗe tan ittata ƴakka walla puɗi o ƴakka ha hankandi sa ƴeewi reedu ndu jiya puɗi ne battini hen o nde wetto madin taw paɗe makko fof taƴi ɗum ɗo woni arwande ngo Allah jarriborimo gaala o wi ase rabbiya yamo joomam an yahdiyani nde fewnatami sawa a pewɗum as-sabili lawol Allah naddimo malayika o woni are makko mbaadi pullo malayika o ko mbaadi pullo are makko ene welni mbeewa ene wayno gummiɗo luumu ni malayika o way kono gummiɗo luumu ene welni mbeewa malayika wonde makko ene jogii mbeewa o ini so gummiɗa pullo min de ko dawnami ko luumu oɗo paaɗa o paami ko Madiyana o wi min de komi jartami andata paami o jaaden ngal lawol mo yaade malayika ɓe jewtida waɗi caayel muɗum ene wakki sawru mum welni mbeewa ne rewe muɗum ene mbeewa lambugo walamma warada nde o joli kanko Moussa ma a tufde Madiyana nde o yettiɗo tufde wuro ngo o woyludo tan wajada alayhi o tawi ɗon ummatan dental minan naasi e yimɓe ɓe yasquna ene jarda tawi ɗo fulɓe heewɓe ene jarda o wajada o tawi min dunihim gaaga maɓɓe ene dari imra'atani rewɓe ɗiɗo tazudani ene curi dammiri suurde dammol Oumar Dia en ngandi woni suurde ene curi dammiri mumen nde wonno boyli ɗi uddete so tawi ko worɓe 10 sagataɓe ɓe ngala bahe mbawi ittude hippode nde kamɓe noon keɓe rewɓe annabi Shuaybu ala ɓiɗɗo gorko kadi ko neejo ne yaara duuɓi ujunnaji 3 annabi Shuaybu duuɓi ujunnaji 3 ene wuuri ande on ko neejo wawa yarnude ɓiɓɓe rewɓe ne jeehi ne jarnoye dammiri ɗi te dammiri ɗi kewgol mumen wiyama dammiri ɗi tan ene reena ɗi 12 ujunere rawandu 12 ujunere rawandu ɗin dawaɗi ndewe dammiri ɗi Allah dammiri ɗi hewde ko rewɓe ɗi noon gaynata ɗum o wajada min dunihima o wajada min dunihim o tawi gaga aynaɓe yarnoɓe ɓe ene gaga mabɓe imra'atani rewɓe ɗiɗo tazudani ene curi dammiri mumen haɗa jarda kadi nde wonno ko ɓiɓɓe annabi jaɓata reddude e worɓe kanko Moussa omo leli les lekki omo jooɗi balɗe 7 o ñamani o yarani tan o hafti faye rewɓe ɓe o wiɓe ma khatbukuma holko haɗi on hol alhaali mon holko haɗi on yarnude gaalata rewɓe jaabi mbi la nasqi min jarnata hatta yusdira ha ƴentina arri'a o aynaɓe ma aynaɓe ƴentina ha para minne min jolnamira min tawi kamɓe o keppita soɓe jarni ɓe gayni on sa minne min gara min jarna ko abuna baabi amen cheikhun ko mawɗo kabiru neejo baabi haydara wawa tanani yarnude Moussa wi kuurol ɗum o wi boyli ɗi kamɓe tan mbawi uddiɗi min dawa Moussa ummi balɗe 7 ñamani ko nanguirni ha nde weddi lakar pittali 10 sagataɓe tiiɗɓe gudditta kanko jungo woto o weddiri caggal ma o wi ngare jarni ɓe jarni summata walla woni fa sagalahuma o yernani ɓe summata walla o runkiti ila zilli fewde ɓuɓde lekki o woni toon omo heewi o leli fa qala o wi rabbi joomam inni nami lima anzalta ko aɗa jippina ilayya fewde am min hayrin to banggue ñaam faɓɓi ɗum komi kara jolɗiɗo may rek o wi Allah
ما يهجد ايوه بما أنزلت إلي من خير أكيرون دي ايوه خارجيني دي ايوه نانسوك هذا ريو بكوتي دون ايوه دون non tigi nde kooti ɗon ɗon eyi babiraji i non ko woni on jarnani ɓe mbi min jarni wi ko joni gartan ɓe mbi a won gorko sagata goto gorko mo min tawi toon eyi o tawi min emin dari emin turi dammiri ɗi o wi min ko haɗi min yarnude min mbi ko ma aynaɓe ƴeŋtina o ari o udditi kanko goto suu tan woydu min jarni non tigi ha goto goto iyo on saha babiraɗo noon iyo woni ko jogori arede tigi gaalat babiraɗo onani non o wi eyi gaalat babiraɗo o wi jaa hen goto o wi goto e mabɓe eyi yo ya noddoyam non fa ja'athu are Musa ihdehuma goto e sukaɓe rewɓe ɓe kam si ene yaha ala sihiya ene hersude wayno jogiiɗo gacce iyo o yetti tan eyi omo ƴetti dampe makko o mbaɗe yeeso gaalat suka debbo o wi inna abi ay babam de yadu ukane nodduma yeddi ko pour yomma ajala jobdima sagay talana ko jarnanɗami iyo Musa noon jaabimo non wimo minen eyo mi yiɗa yoɓede iyo mbimi min mi yiɗa yoɓede non min mi yiɗa yoɓede eyo joni noon Musa wi eyi jehen non tigi o heedi yeeso hendu noon ne woodi ene weɗa dampe korle makko jalti kanko debbo Musa wi dara eyo o dari Musa wi her caggal eyo jofumi lawol eyi jofumi lawol eyi her caggal jofoɗami lawol non sinno ko jaljalan jaɓa ɗum eyo jaɓata tigi o heedi caggal ona jofo maɓe jetti eyo nde ɓe jetti ɓe tawi babiraɗo ɗum huufi hirade eyo babiraɗo wimo Ijlis jooɗo fata acci hirto non Musa heɓɓiti wimo mboɗo huli ɗum ɗo haɗama sikkude mataw ko mbanmi ko pour jobdi saabu minen komin sharifaɓe la naqlubu ala amali khayrin iwadan minen kala golle moƴƴe ɗe min golli min joɓetake babiraɗo o heɓɓiti wimo la adati ɗum ɗo o wi babiraɗo wi ala adati wa adatu abai naqri dayf adam e aada babiraɗo ko hottude hoɓɓe tan wona haydara jooɗo ñaam o ñaami haw gayni joni noon falamma ja'ahu nde yetti Shu'ayb wa qassa o qissi alayhi e Shu'ayb alqasasa qissa o haalani Shu'ayb no dogiri o ari قال سعيد هبيريم لا تخف أنت رور نجوت أدري من القوم يبقى الظالمين فرعون لا ميكو تو كونا غا ولا ما انا وين بالا دو اجانتان نهر مرسل غاتي أدري makkito laami Sénégal o laamaki Mauritanie sa dogi a naati toon a heɓi hedde tembel dara en ko ri tan kam jogaki tan tema sa bulu yimi la taxam na jawta a yalti leydi a naati leydi qaalat kanko baabiraaɗo walla qaalat debbo o goto e won wiɓe ko noddoynoɗomo o won wiɓe ala wona on ko goɗɗo o woni qaalat ihdahuma goto e maɓɓe kamɓe rewɓe ɓe a faamide non tigi wi ya abati non baba eyo ista'jirhu yenino o nangumo gaynaka eyo nangu o gaynako wona gaynako men eyo inna khayra
ay ɓuri moƴƴude manista ajarta mo aɗa aynina alqawiyu ko cembo al aminu koolaɗo baaba o ko joom doole o so aynani en ndemmir men gonta ɗum mo jogii doole al aminu kadi ko koolaɗo caliɗo yiide korlal debbo on wujjata dammuɗo caliɗo huccidde korlal debbo wujja heen gite mum caliɗo wujjinde gite mum korle debbo on wujjata dammuɗo baaba o koolaɗo ala baabiraɗo o wi hono annabi Shuaybu o wi uriidu muuymi an unki haka kone ndesnan mami ihida gooto ibna tayya gooto e ɓiɓɓam ɗiɗo ɓiɓɓam ɓe ɓiɓɓam haatayni ɓe ɗiɗo gooto e ɓiɓɓam rewɓe ɗiɗo ɓeeɗo ihida ibna tayya haatayni e sharɗi noon eywa aɗa resa ɓe e sharɗi ala an taajurani an te'jurani nde gaynantami samaniya hijajin duuɓi jeetati woni teŋe men ndesa gooto e ɓiɓɓam rewɓe e sarɗi teŋe ɗe ko duuɓi jeetati aɗa ayna tawa heɓa kaydara so timmi on gani woni debbo ma sadi de ko debbo sadde sagata ɗannade duuɓi jeetati ene ayna tawa hay mbuuɗi heɓani fu debbo tan dewgal tan darta sadi de mo debbo satti de kanko Shuaybu o wi fa in atmamta 10 so tawi a timmini duuɓi 10 ɗum famin endika ɗum ko an tan wele so wonna way so haaɗe duuɓi jeere basi ala fa in atmamta 10 noon famin endika teŋe ɗe kam ko duuɓi jeetati sa addi noon coggule basi ala kono sa addani hatta dewgal sellika teŋe ɗe tan namdimaɗi wa amma noon coggu leeso woni duuɓi ɗiɗi woni fa in atmamta 10 famin endika ɗum ko an tan wela a waɗi basi ala wama uridu mi muuyani e ko mbimami sa timmini duuɓi 10 ko an ashuqqa alayka nde cattintumi ama ala mi wona force so tajiduni ma tawam inchallahu so tawi Allah haaji min as-salihina koye moƴƴuɓe jeeyani ma taw min ko mbimi mboɗo waɗa komi waɗa ɗum sa timmini duuɓi jeetati ɗi ma taw min mami hokki debbo mo mbiyami qala zalika Musa wi ɗum ko kalɗa ko bayni hakkunam ko baynaka e hakkunde ma ayyamal ajlayni qadayt kala e laji ɗiɗi ɗe lajal ngal gaynumi so tawi ko jeetati ɗi mi ɓennata wala udwana aliya jawtugol baɗɗakimi so tawi ko 10 ɗi Allah haaji mi wat wala udwana aliya fama kam ayyamal ajalayni qadaytu wala udwana kala elaje ɗe mo timminmi somi dartini mi ɓennata somi dartini jeetati mi ɓennata so Allah wurti kam e wadde duuɓi 10 ɗi mi ɓennata wallahu Allah noon ala ma naqulu ko mbiɗa mbimi ko wakilu Allah ko seede ko ndaaro falamma qada Musa al-ajala de Musa timmini lajal ngal ɓeɗi ko duuɓi jeetati tan won wiiɓe ko duuɓi 10 ɗum ɓuri sikkede on saha Musa yi gandino babiraɗo o wi goto e sukaɓe rewɓe ɓe wiyama komo reti o wi hen goto yo ya nder suuto addoya sawru tottamo on fokkiti cabbi dendagal annabaɓe omo resnda ɗum wiyama noon nduɗo sawru noon ko malayika addanimo kono koye mbaadi gorko tan mbaadi pullo tan addi sawru Musa jogino ndu addi ɗum resdi Shuaybu nde wonno Allah ene haaji ko Musa jeetan te kadi Allah ene haaji kadi Musa heɓata sawru so wona to Shuaybu Allah totti malayika ari e mbaadi pullo wi baba moftanam ndu sawru abi dañi hen haaju ƴetti kelli o waɗi nder suudu
ɓiɗɗo debbo o yehi eyo addi sawru ndu eyo babiraɗe ala nawru ndu sawru non nawru wona ndu eyo komi desda ɗum non suka debbo o yehi kadi artide kadi non artide ha woni laabi jeeɗiɗi kala nde debbo o yehi kayru addata non kanko annabi Shuaybu noon non o totti Musa eyo saw felli totti Musa sawru summa nadimo o nimsiti non li annaha sabu sawru ndu wadi'atun indahu ko defdal ɗo makko eyo Musa dawi dawde sawru non ene dawi dammiri eyo fatabi'ahu babiraɗo rewe makko eyo fahtasama ɓe luurodiri fiha e sawru non babiraɗo wima hetta sawru ndu addi kelli goɗɗo wino totta mo wiyala non ɗum totta andi ko nu tan eyo aɗa ala nduɗo mbiɗi komi desna wi ala non to ladde to eɓe dugde to non joni noon ɓe kawri eyo kamɓe ɗiɗo foof eyo ɓe mbi joni wadde joni mbaɗen ni kala gadiɗo ɗo arde men eyo ko ñaawi fof ko ɗum eyo ɓe dari eyo Allah neli maleyka non ɓe mbaadi sagata eyo maleyka o yetti mbi wala an min jinno ñaawa min eyo Musa wi min ko oɗo komi gaynako non joni noon wimo o totti kam sawru ey o wi kam yomi nawduɗo sawru mi nawini joni o abbimami ga wiyomi heptan eyo mbimi noon min ko nduɗo tan nawanmi non kanko annabi Shuaybu o wi ala min mi wiyani a handani e mari kono min komi desda ɗon mi andano jomum ardata heptan ɗum noon dal mi wawa non maleyka wi dal ko wawi ko foftin ton ko ni beddo ɗeɗo e leydi eyo kala e mun cuurɗo kañum jeyi non Musa weddi sawru e leydi sawru yani deeƴi tigi babiraɗo wadde sawru ha tampi ha tampi rokki sawru surtout suuru sawru non Musa waɗini elle koccuɗo wiro non hocci sawru eyo babiraɗo muñiri Allah hooti non ko sawru makko on non tigi on saha noon ey o nawi sawru eyo en kaalino ɓissa sawru ndu no wano en wona caali so tampi omo waɗɗondu so ɗomɗi omo ñuɓade leydi ndiyam yalta ala fof ko hutorta ko sawru wiyama sawru ndu korona roni ko cabbi aljanna annabaɓe dondiri ɗum caggal baba adama sawru ndu ari ha juuɗe annabi Nuhu caggal ɗum ari juuɗe annabi Ibrahima ha yetti annabi Shuaib kala mo wana annabi heɓa kala mo wana annabi so memi sawru tan sawru ñamat ɗum en wonde on sif kala deppuɗo ha memi sawru tawde wana annabi tan no memat ɗum sawru en wonde on sif ndeke wadde annabi Shuaib annabi Musa ne andi ko annabi wona haɗo wonde mayru ko fodde duuɓi sappo omo ayna omo jogui no ñamani ko annabi wanawi sawru woni ɗon ha duuɓi ɗi timmi joni noon nde lajal ngal timmi o haalani babiraɗo o wi babiraɗo o min de mboɗo yiiɗi salminede nenam duuɓi sappo hande mi yiyanimo mboɗi kadi yaade joom suuda mo nenam yiya ɗum komi sagat tan mi artan mbaɗi duuɓi sappo min aldani mi windani mi téléfinani eywa joni noon mi resi ga mi dañi ɓikkon mboɗiɗi noon yaade nenam yiya kon annabi bo mi bisimilla annabi so bisimilla jehe joni ko duuɓi sappo o jogo ko yettude zéro kanko tan debbo jaada ko ɗanni duuɓi sappo o ha o ñumani debbo o yawi bamma yo ko ken hen sok seeɗa dammiron he kam dañen ko jettori ɓen kam debbo o wi bamum yo ko dokkuɗa min e dammiri he babiraɗo o wimo ndeɗo hitande kala ko jibina e dammiri he ko wana mbaadi majji ko onon ji kala ko jibina e nde hitande tawa nandane majji ko onon ji woni falamma qada Musa al-ajala wa sara bi ahlihi o yaade joom suudu makko ila misra fewde misra anasa o soyni min janibi ɓuuri to ɓuri to bange hayre aywa naran o soyni tan ceyni babiraɗo wima kala ko jibina caajel e dammi anda on caajel ar
koɓɓel kala ko jibina ene woni koɓɓel kala ko jibina ene woni caajel e nde hitande ko onon jeeyi Oumar Diagne ngandi koɓɓel wani caaji an mi anda tan koɓɓa alen koɓɓa koɓɓa ko waɗa ɗo hunde ɗo taw jiida fatre waɗa ɗo woni koɓɓa caaje woni koye toɓɓe caajel e koɓɓel kala ko jibina e nde hitande dammiri ene woni caajel ko onon jeeyi ko woni koɓɓel onon jeeyi Allah noon longini Moussa on taw wona annabi tan o sowa hayede Allah longinimo yo ƴettu sawru ndu o feewi ndiyam o ƴetti sawru ndu waɗi ndiyam sut o fii hen tan dammirɗi jaari hen nde hitande kanji popɗi jibini hay goto en ko jibini ko nandani e mbaɗi dammiri ɗi ɓe dañi tan ko dammirten ko ha heewi koɓɓi en caaji en ɗum tan jibina ɓe coggi annabi Souaibou hankkandi fe liɗɗi tottude andi ko Allah hokkimo o reggini kanko e debbo e paaƴe kooti Moussa siɗɗam ɗam en ngari noon haɓe goɗɗoy o coyni jeygol taɓe majji debbo o ngarwi jamma woni ɓuuɓi ene jaangi kanko tan e Moussa e korgel maɓɓe e mbabba eɓe gonde dammiri poɗɗini hewde si kadi keɓe majjuɓe yownoɓe ndewani e lawol haɗe bandiji tampinde Moussa soynimi jeygol ko hayre Sina Moussa wiɓe o wiyani li ahlihi joom suudu makko e gondiɗo mum ɗum ko suu ñiiɓe ɗo innino min anastumi soynima naran jeygol la alli e beele jomin aatikum min ha mi addanane jeygol he ɓe habarin e habaru lawol aw jiswatin walla mi adda dotatal ewa minan naari e jeygol la allakum beele jo onon tasaluna oɗon ito falamma ata ha nde yetti jeygol ngol sikkannogol nuudi e o nodda min shaadi ito bange alwaadi cangol al aymani bange ñaamo Moussa ta ummima Madiana aɗa fay misal ko bange ñaamo gardata bil fugaati e dingiral al mubarakati baɗangal barke kono haalde Allah min ashajarati e lekki holko nodda an ya Moussa an ko woni fii Allah wimo ya Moussa Moussa innino min ana Allahu min komi Allah rabbul alamin e jeyɗe binde wona jeygol wa an alqi ataka wedda sawru ma ndu Moussa weddi ala fof ko façon fof o yiya sawru he so wona sawru ndu wontude boddi ɗum taw woni ko yiyaani kono nde o yii sawru ndu ñaama nak kala o ñaama barogel so barogel diranima sawru ndu dira ndu wara ɗum to bande fayama ko bara sawru ndu wara ɗum fuunde fof o yiya mayri so wona wontude baroji taw woni ko yiyaani nde wonta lekki ɗo ane ɗo o fofto so tampi omo waɗ ɗo ndu so tampi on yiwani e leydi ndiyam yalta fuunde fof o dañe mayru Allah wimo noon yo wedde sawru nde wonno mu Allah anirta ko hade makko yettade Fir'auna o waɗani sawru sawru wonta boddi o hula Allah hollamo so wonti boddi no waɗa falamma ra'aha nde yi sawru ndu tantal ndu dilla ka annaha sa yino dillitani janum cikara ewa ko cawel kelli cikara ko cawel kelli way ko ngorondi ne famɗi seeɗa non wiwra ni cikara ɗum tan walla mudbiran Moussa rumti wone dog walla mi yagi Moussa artani Allah wi Moussa wi namo wi abbil ab wala takhaforu innaka ma min al aminina koye hooliɓe jeeɗa usluk nannu walla aslik yadaka usluk firta ko nar aslik nanu yadaka jungoma fi jeybika e posma takhruju ngo yalta bayda e ngo ranwi min ghayri su'in taw wana nyaw wana haydara wadmum tappu ilayka fewde ma jana haka bangeji ma min arhabi sabu kulongol sawnu wannoni o huli o wone signude Allah yo ƴettu juude makko waɗani o deej amma kulongol ya Allah yi fasani nduɗo sawru e ngoɗo jungo burhanani woni dalillaji ɗiɗi min rabbika ummarade e joome ila fir'auna fewde fir'auna wa malaihi e dental mum innahum sabu kamɓe kanuɓe laatima qawman keɓe yimɓe fasiqere yaltuɓe ɗoftare qala o wi rabbi joomam innini min noon paama qataltu minhum mi meeɗi warde mabɓe nafsan fittanu fa akhafu mboɗo huuli an yabtuluni haade mabɓe wardemi Allah wi wa akhi haruna ha joni ko Moussa haalata Moussa wi wa akhi miyam haruna ko kañum de afsahu minni lisanan kanko ɓuuri mi labde ɗemgal nde wonno Moussa wona ha sik fa arsil ma'i
nel fa arsilhu nel mo ma'iya wondude am rida an taw ko ballo nel mo o wonda am ballo yu saddiqni mo ene gomdinami inni min akhafu mbodo huli an yukazibuni hade mabbe fennudemi qala Allah wimo sana shuddu mamin tinir adudaka semde ma bi akika eminya o wa naj'alu lakuma min badana on sultanan polgu aywa fala yasiluna be bawa yettinde ilaykuma fewde mon bi anani be bawa fala yasiluna ilaykuma be bawa yettinde fewde mon bonan jehe nawe bi ayatina e kawnide men antuma onon wa manittaba'akuma e kala dewdo e mon al ghalibuna onon goni folobe falamma ja'ahum Musa de Musa adde mabbe bi ayatina e ayaji amen bayyinatin ben ganduda ko peññinaaɗe qaaluɓe mbima hadha wonani ko Musa holli en ko illa sihrun muftaran so wona ko bilew pepindam wa ma sami'na bi hadha min meedani nande kaado haala fi abaina e babiraben al awwalina ajnabi wonde Allah ne woodi min gandar وقال موسى وي ربي جومم أعلم كانكو بوري أندود بمن جاء أون غردود بالهدى إبهول من عنده أمراده ومن تكون له من غندا إن جغري لا تنادي دوم عاقبة الدار كله وتند الله تن أندي دوم من أندا كوي إنه كوني في لا يفلح ملتاك الظالمون هيفل وقال فرعون وي يا أيها الملأ إيه مودون دنتال ما علمت لكم من أنناني أن من إله دوتي غيرك ونامي من أن الله نودك ونامي جون فأوقد لي حبنا يا هامان إيه ما هامان حبنا من على تين أبكر مرنامي مثلا أنني دي bakkere kanko adi wadde simon e aduna hamanu kanyum adi wadde simon e aduna wa awwalu man ittakhadha al-ajura wa bana bihi maradum o wi kono ko firawna andini dum hamana nde o yamiri batula makko hamana yo mahano etas hamana rendini gollobe rendini liggotobe ha o dañi ujunnaaje capanɗe joyi ujunere banna woni antam porno mahol capanɗe joyi ujunere antam porno siwal it atba taw masoŋoɓe tokosɓe ɓe ngala hen wal ajura mine baraɓe ngala hen ɓe fof ngala hen on saha o defi simon o waɗi ɗum lason o e simon o darni leɗɗe makko o feŋi pontoje e o mahi maadi ndi handi ɓuri dendagal maadi aduna o fof e towde de gasi Firawna addi ko wiyete Sancerre Firawna ngabbi hen Sancerre nan Dakar Firawna ngabbi hen ha dow wi yo hemne kural hemna o tiiri dow asaman kural ngal artine woni ƴiƴam o wi a gataltu ilaha Musa Allah Musa mi waɗi ɗum wiyama Firawna ne ngabba e Sancerre ne ha toon toujours waɗi ñalawma goto hedde mutal nangue Allah neli Jibril o waɗi état so keltina tati nde heltinde yene kono Firawna waɗi hen ujunnaji ujunere neɗɗo heltinde wonde nde yanoy geeƴi heltinde tati ɓiri nde yanoy hirnangue kala manoɗo état he kala mine bara kala antan porno kala dakotono hay yeɓannoɓe fo yane mun mayɓe hen heddi law Allah ɗum wono wiya hamanu haman mahanam ala dine e bakkere faja alli sarhan wadanam etas la alli bele jomin addadi umi jellito ila ilahi fewde dewetedo Musa ko innino min la azunnuhum bodo sikki Musa min alkazibina koy fenbe wiidene jogi Allah ko wana min bodo sikki ko kaga wastakbara huwa Allah wi fir'auna mawnikini o junuduhu kanko e konuji makko be mawnikini fil ardi leydi bi ghayri alhaqqi taw gonga ala o wannu be sikki annahum wande kambe ilayna fewde amen la yurja'una be duttataake Allah wi fa akhadnahu min nangima kanko fir'auna wa junudahu e konuji makko fa nabadnahum min beddo yidi fil
yemmi e tewru maayo ɓe jooli kamɓe fof Allah wi fanzur ndaara kayfa kana holno laatori aqibatu zalimina wattande toñoɓe wattande men ko halke wa ja'alnahum min mbaɗi ɓe aduna he a'immatan kamɓe ngoni ardiɓe ɓe ganduɗa ko bon yadu'una ila nnari ɓe ene nodda yimɓe yo ngar naata jeygol wa yawma alqiyamati ñalawma dar la yunsaruna ɓe gona wallete Allah wi fa atba'nahum fa aqadani wa atba'nahum min dewri e mabɓe fi hadihi dunya e oɗo aduna mo gonɗen Allah wi min dewnen ɓe la'na tan ko wiyete kuddi wa yawma alqiyamati ñalawma darga hum kamɓe ɓeɗo minal makbuhina koye woɗɗinaɓe yurmede Allah ɓe jeyete Allah wi wala qad ko gon atayna Musa min dokkino Musa alkitaba deftere min baadi caggal ma ahlakana nde min kalkono alquruna leƴƴi alqula gadinoɗe nde min kalki yimɓe Nuhu min kalki yimɓe Adu min kalki Samude e ko wona ɓen basaira ɗum ɗon noon ko teskuyaji linnasi wonande yimɓe ayo Allah yo hudan deftere nde kone peewal wonande gollirɗode wa rahmatan kende yurmede wonande gonɗinɗode la allahum bele jo kamɓe yatazakkaruna ɓe mbaccoro wa ma kunta Allah wi an Muhammad alatanoki bi janibil gharbi ala wonno bange hirnage Musa il qadayna tumane min bahyoto ila Musa fewde Musa al amra al hali nelal fewde fir'auna tawaka wa ma kunta min ash-shahidin alatanoki koy tawaɓe jeeɗa saka kalanaɓe walakinna ko woni minen ansha'na min puɗɗi caggal Musa urunan leƴƴi kewɗi fata ɗawala alayhimul umur juutodiri e maɓɓe gurne meeje haɗo mbi hankanti diine ala haydara ala Allah wi wa ma kunta hawiyan alatanoki aɗa ñiiɓi fi ahli madiyana e ngoɗo wuro yimɓe ngoɗo wuro tatlu alayhim sako kalana makkanaɓe ayatina kawniɗamen walakinna ko woni minen kunna min laatima mursilina minen goni neloɓe e ma minen goni neloɓe fewde ma e kabare kam wa ma kunta alatanoki bi janibi ɗuri aɗa woni bange hayre nde ina dayna tumane min noddata Musa yo nangu deftere nde e sembe walakin ko woni min nilduma rahmatan ka yurme min rahmatika ummarade e jome ɗi tulzira beele jertina qawman yimɓe ɓe ganduɗa ma atahum meeɗani arde mumen min nadirin jertinowo min qabrika ko adinoma makkanajo hay goto meeɗa jertino so wona an la allahum beele jo kamɓe yatazakkaruna ɓe mbacco walawla an tusibahum musibatun tanno wona anje so tawi heeɓiɓe musiba bima qaddamata aydihim sabu ko ardinno ɗum juuɗe maɓɓe tanno wona anje yawmal qiyamati fayaquluɓe mbiya rabbana joomi amen an kam holko nannirɗa min jeygol lawla arsalta ilayna rasulan ko hanna nela e amen nelaɗo fanattabi'a min ndewa ayatika kawniɗema wona kuna min laato minal mu'minina tawa koye julɓe min jeyete Allah wi so añanoɓe mbiyeya noon yawmal qiyamati ma halkannoɓe wasa neldema kono noon nelma wona seede a haalaniɓe yawmal qiyamati hujja ala tigi cuusa haalde noon hujja ala tigi falamma ja'ahumul haqqu de gonga arema be holi on nelan Allah min indina ummorade ga amen qalu be biya lawla utiya holko hadi odo ke mitla yeru ma utiya Musa ko Musa rokkano ko holko hadi kanko ne o daña ko Musa dañno sawru ndu e jungo ngo e gede godde Allah bonni be muddi awalam yakfuru bele be jeddano bima utiya Musa ko Musa rokkano min qablu ko adi qalu be bi sahirani be bi Musa e nelaado Allah ko wile be bi Qur'ana e tawrede ko bile Allah wi be tadahara be bi e be ballodir wa qalu be bi inna enen kay bi kullin annabi o annababe dido be fop e defte mabbe fo kafiruna ken yeddu kul wibe fa'tu bi kitabi gadde deftere min indillahi ummorade to Allah huwa tawa den deftere ahada ɓurde fewde min huma e deftere Musa e deftere annabi o sallallahu alaihi wasallam attabi'uhu mi rewa mum in kuntum sadiqina bayde odon gol wana biidon ko be wile gadde deftere ɓurde gonɗude e deftere mabbe ɓurde wawde fewnude e deftere mabbe de aywa Muhammadu wi gadde mi rewa Allah wi sa namde mabbe fa illam yastajibu lak sebe no atakima e addude be jogorani
fa alam andu annama yattabi'una ay ko ɓe newata ko ahwa'ahum ko belaɗe maɓɓe tan wa man adallu ala ɓurɗo majjude noon mimman ittaba'a e on dewɗo hawahu belaɗe mum bi gayri hudan taw alda e peewal min allahi ummorade allah inna allah ay lamɗo allah la yahdi l qawma alzalimin kanko o fewnata yimɓe ɓe ganduɗa ko tooñ fefere allah fewnata ɗum sadaqa allahu ɗal ya salat al fatiha